on calminama yeeɓiyankoɓe Piindi TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala ɗo woni o jaam kisi Allah gone men en garte yewtere men gande men hanki fina tawa en jarnima dendagal rewnoɓe ɗo suuɓiɓe ayawo Piindi TV gila e sernaɓe ɓe hay almuɓe ɓe en jetti Samba Diop wondude Mansour kamɓe jogui hono caméra ji ɗi oɗo musidɗo wona koɗo koye galle he o jeeya o wiyete ko ceerno Alassane Ba o jeeya ko tulde gaale to banggue asli kono ko ɗo e Dakar o jibina on keɗima yewte nde wanno e Amadou Moussa Anne woni ɓeyden gandal men to banggue diine to banggue salligi ma en gartan sallah lamɗo jaaɓi hande noon gartan koye yesso wongo kanko noon ko Allah hokkimo no yoga e sernaɓe rewɓe ɗo ɓe ko ɗum jiɗɗen namnade mo ceerno Alassane ko wadde fof calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد caggal ettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e dañde weltare no feewi e bismagol ngo bisminami ɗo Baba Abou Diop e salmindema e salminde kala dillowo e Piindi TV e salminde kadi kala dillowo e radio men Siwol FM 98.0 salminde hettiyankoɓe e jarnade fa tabarakallahu e artude kadi e salminde dennagal pulangu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu yo rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu en jarnima bandaɓe kala ceerno Alassane gartan no yogay a yeeɓi aɓe ɗo a yii aɓe ɗo a nani aɓe ɗo koye galle he jeeɗa ƴeewen ko addi foof to banggue ƴeewgal saabu eɗen gandi ko gonga on komin jiɗi namnade no fewi kono foof nattide nde ko ƴeewgal an goo beele liggottoɗa ko ɓurano o ɓolo walla liggo leɗɗe men fina tawa walla ko wayno ɓulli en walla ko nandi hen holko liggottoɗa eyyi machallah mbeɗe liggoro qur'an o ko ɗum ɓurmi yarude e saabu ko ɗum janggumi ko ɗum gandumi san kadi mbeɗe liggoro to banggal leɗɗe kono wona no feewi kono ko ɓurmi yarude koko qur'ana nde wonno kadi waɗino saaha mi yeehino Guinée Bissau mawno laabi ɗiɗi ɗaɓɓoyde gandal mi yeehi wuro ne wiye Buula mi yeehi Bisora mi yeehi Jumbembe Kulaji ɗeɗon guure kewɗe e nder Guinée Bissau ha Safing ha to capital to ko e neɗɗo goto dañmi janggude gandal kadi ko pullo dennagal gande ɗe birtimi somi welno meeɗa e janggude saabu mbiɗa ara e seere ɓe mbiyami janggu moftana aduna kono so tawi mi ƴeewi noɓe jangguirta ɗum ene ɓe kutorto ɗum sa ƴeewi tar ko yaadani dine islam nde wonno janggumi ko Qur'an e sharia fa tabarakallahu so tawi a jangi qur'ana ha a pari a jangi sharia a yeehi a ƴiiwi gande goɗɗe a yiiɗi rendinde ɗum hen a andi ɗum ɗo diine jaɓa ɗum mbaɗa kono jedduɗo diine woni ɗum noon wara sababu mi salo Allah waɗi jaami jangomi e wuro no wiye Jumbembe e gando goto moƴƴo pullo kadi o jangi ko diwan Fouta to wonko janginimi e nder gandal asrar ko fa tabarakallahu ko ɗum ɗon ɓurmi wawde hutorade fa tabarakallahu to banggal ƴewgal somi jumani ko ɗum namdiɗami saabu ƴewgal ina heewi fannuji won ƴeewiroɓe ko wiyete ramlu won ƴeewiroɓe kurus won ƴeewiroɓe leydi kono to ɓurmi yarude to banggal ƴewgal koko faati e toɓɓe wona ramlu ngal ɗon ƴewgal toon janggu ɗum to leydi Guinée Bissau ina jeeya e gandal ngal batnimi janggude ngal batnimi wawde ko ƴewgal nde wonno nde janggoymi Fouta ha gartumi ɗo e Dakar ɓurmi wawde joftodirde koye julfuɓe garɗo foof wiyanma ko ƴewanam joni noon ɗum wonani kam kumpa so neɗɗo wi kam ƴewanam mi andate hooram mi yiiɗo mi wawa joni noon ɗum wonno sababu jaami Guinée Bissau laabi ɗiɗi janggoymi ƴewgal ngal fa tabarakallahu ko ƴewgal ngal neɗɗo so noddima walla ari e ma so tawi neɗɗo mo meeɗa yiidema kala to wawi wonde e aduna he yo haalane inde makko e duuɓi makko e leydi ndi o wondi so tawi ko ɗo e wuuro ngo woni on meeɗa yiidirde yo haalane inde makko e duuɓi makko e leegal ngal o woni ngal ko an so tawi neɗɗo o ƴeewima noddima ma ƴeewan ɗum kalana ɗum ko woni e mum ko ganduɗa ɗum woni ko wurata so tawi a ƴeewi hande galleji kewɗi boni yadanoɓe hewɓe netti yadude woni sababu bonni ɗum ko seremɓe e seremɓe par ce que hande arata neɗɗo mbiya ɗum ƴeewanam wima ɓaleejo o ko holɗum e ma mbiya ɗum ko miñam mbiyama rentomo ko bonɗo taw wona gandal saabu o wiiri noon ko so tawi o wima ɓaleejo neɗɗo foof ɓaleɓe ne keewi so wima boɗejo waɗiɓe ne keewi so wima jooɗo walla ɗaɓɓo o wadde ine keewi so tawi neɗɗo o ari e ma aɗa ƴewana ɗum wi ɗum ko kaza o e kaza o e kaza o ko ni wayi e ko ni waati e ono saaha o anda tigi ka gando ka bawɗo ƴewgal fa tabarakallahu ƴewgal ngal janggumi toon ngal mbawmi ngal gartumi mbaɗa hutoro mbeɗa wallodira e bandiraɓe ko ngal ɗon ƴewgal
machallah tabi qur'ana a jaama to bange dawle haade joni kam en gandi ko bange qur'ana buda yaadude to bange dawle bele wonko liggorɗon hen to bange qur'ana wallu neddo on resama meeda resede walla mo meeda rese e wallude de sa don joodoyi woni hen debbo woni gorko walla wallude gorko no dañi galle ha wona galle joodo eyi machallah bangal ƴewgal neddo ari e debbo taw ala bange dewle to bangal dewgal eyi ari e debbo to jiddo resede taw gede makko ene cadi gede didi mbaɗa ɗum na waɗa ɗum hen saha taw on wonde neɗɗo ladde na waɗa ɗum hen saha taw omo manki ɓayre to bangal dewgal kala jiiɗo mo ma yiɗmo kono yiɗirtama dewgal yiɗirtama ko goɗɗum wadde neɗɗo so tawi a yooɗi ala fof ko manki e ma fa tabarakallah a jooɗima ha won duuɓi a resaka gueɗe ɗiɗi ko gorko ladde so tawi a yeehe ceerno walla neɗɗo goɗɗo ina safruma so tawi o ƴiiwi o tawi ko gorko ladde wadde o safrata ko gorko ladde o so tawi wona gorko ladde saabi ɗum ko mankude mo ɓayre to bangal dewgal wadde o winnantuma ko ayeje wooda ko waddi hen to bangal ɗaɗi e on noon saaha o rokkuma ko wiyete ɓayre to bangal dewgal lootoɗa ɗum fa tabarakallahu ina jogui hen fannu mo jarata so tawi neɗɗo o lootimo ɗum e on saaha hawdañi gorko o in jogui fannu mo jarata noon o nawlirtake kadi kala ɓiɗɗo mo jibini nawlirtake ina jogui noon fannu mo jarata ɗon so tawi a rokkimo ɗum fodde lebbi ɗiɗi e balɗe 16 so lootu ɗum balɗe 16 o jotto ko lebbi ɗiɗi e balɗe 16 mais on saha ma won arɓe makko en ɗaɓɓiramo dewgal hedde toon a wiyatama ko joom jawdi wonata walla ko miskine wonata ko boɗejo walla ko ɓalejo ñaganidama Allah ko dewgal wadde ma warɓe gar e makko en ɗaɓɓiramo dewgal hedde toon noon ko aroɓeɓe omo yiiɗi ɓen walla o yiiɗa ɓen fa tabarakallahu a jaama ɗo ko mbaɗandi rewɓe hewɓe mi yiiɗa haaldinde mabɓe so wiyama gorko nawlirta eɓe jiiɗi nde noɓe cuusa nawlugo eɓe keewi eɓe keɗimi mami limtoɓe noon sallahu alam ɗo jaaɓi e nder yewta nde a haali hen ɓañire hewno yimɓe hewɓe mbiyata mataw ɓañire koto banggue leɗɗe tan kono mataw banggue bindina ɗon jogui komin tan banggue qur'an o ina jogui inde Allah wiyetene Shamsul Bilad Shamsul Bilad Shamsu firate e PULAAR ko nangue Bilad firate ko leyɗele walla mbiya guure jono inde Allah nde no wayi hewde doole nde wiyete ko Shamsul Bilad no so tawi noon so tawi ka jeewo bindi to bangal luga arabe tigi so tawi a rokkama ɗereji ɗi walla to ɗum wonno so tawi a jangi ɗum so tawi gandu jiimi hen hewɓe mbiyen ma ko rente lota ɗum nde wonno min e hoore min kaalowo mi meeɗa ɗum lotade e hewde ɗum doole e no ɗum wayi mbiɗa heewi gollande ɗum ko wayno naalankoɓe walla yimɓe wonɓe ɗo e wuuro ngo sipirteɓe walla dilloɓe e ko wayno politique ko ɓen ɓurmi wawa tottude ngal ɗon lolngal ina jogui ɓayre wonde noon on fannu ko banggal jeeygu ina jogui ɓayre wonde nde ganduɗa ko banggal ɓayre yimɓe raneɓe so tawi ko banggal yimɓe raneɓe on sadak muɗum ko kilo 3 sukara mbatta jetna kilo ɗiɗi maaro e dammol danowol tal ngol jilana e hunde ɗum noon ko bayre to banggal yimɓe raneɓe fa tabarakallah so tawi neɗɗo o lootima ɗum e on noon saaha maw yi changement e waylo hakkude makko e yimɓe heddo noon neɗɗo so tawi a lootima ɓayre ha halditi ha indema dowli walla gueɗe baɗe noon e on noon saaha aɗa foti wadde ko woyte ndenka e ɓandu ma ina jogui noon surru bangal to bangal ndenka e on noon saaha ɗum koye kono wutte ñotata koyno oɗo bagui e on saaha ɓornaɗa ɗum so tawi caggal nde lodɗa ɓayre wiyeteni Shamsul Bilad nde on saaha ko oɗo ɗum ɗo mbi ñotantuma ina jogui surru ina jogui surru baddeteɗo hen e on noon saaha sa waɗi ɗum fa tabarakallahu ma Allah dande e dendagal ko wiyete ɗum ɗo ko wiyete kunude e guite ɗum ɗo ɗo ko jiiya ɗo ko katume ɗiɗi gon ɗo ɗum ɗo ko hatumere won ɗo ɗum ɗo ko hatumere won ɗo ndeɗo oɗo sirru ina jogui ko yahata oɗo sirru ina jogui ko yahata nde wonno ndeɗo tekkere ko tekkere hoore min nde gollanmi hoore ɗum woni sababu joguimi ɓernde addude ɗum e haalirde ha bandiraɓe jiiya so tawi ko bangal oɗo so tawi ko oɗo fannu a sowa ɗum mbatta koye posma walla mbaɗa e liggorgal ma to liggoɗɗa e onon saaha ina jogui longal ngal lotte ko balɗe jeeɗiɗi ina jogui wirdu mo gandanɗa hoore ma yadata hen so tawi a totti ɗum neɗɗo o ko an wirdantamo oɗo ndeɗo tekkere tan to caɗar to bangal dañal walla bangal kayitayol gueɗe baɗe noon ina jogui gollal ngal gollirta e on saaha Allah newgal gueɗe makko fa tabarakallahu ngal oɗo sirru ko kanko woni mo jangol Guinée Bissau e guinniri ɗum noon ko wurtin ko maayi nde wonno kala nen ko wayno entreprise wurtinde ko wurtin ko maayi saabu fannu misal so tawi a ƴetti neɗɗo ñifɗo misal mbaɗen ko kuuɗol ngol ko neɗɗo gueɗe mum koko ñifi eyyi joni so tawi a ƴetti leggal ngal a fawi eyyi a yetti leggal ngal a fawi joni so tawi a wi neɗɗo o jaggu leggal ngal juuɗe ɗiɗi
e kelangal helngal hel gongol hel halaaɓe eyi accu joni noon so tawi inde Allah nde so tawi gandirta gollal ngal moƴƴi walla moƴƴani jarani ceefi walla ara waɗa won gueɗe nde wonno liggey batteɗe no liggama neɗɗo o lootima wirdu o wirdama sarakuji mum jaltinama gandata liggey o moƴƴi walla moƴƴani so tawi a nanni hen hunde leggal a heeli walla a waɗi hen ɓoggol a taaƴi walla a nanni haysino ko junggo neɗɗo a siiki ha addi ƴiƴam motin muusi kono sa itti tekkere nde a yita musalla finde muɗum ko leggal ngal ko an heldi junggo ma eyyi leggal ngal ko an heldi ɗum junggo ma eyyi ɗum ɗo woni wurtin ko maayi eyyi wurti ko kangal woni ɗo eyyi leggal ngal kelɗa junggo ma wurtin ko maayi joni noon so tawi a gollani ɗum neɗɗo o lootima lolle ɗe joni leggal ngal koye tekkere nde koye poos o wonata ene jogui hen fannu ɗum ɗon o ɓornoto so tawi ko debbo ene jogui hen fannu o waɗata ko wuudere omo haddo e on noon sa caggal nde mbaɗanɗama ɓayre wiyeten chamsul bilade saabu ɓayre nde ne heewi doole la budda woda ko mbaɗanɗama e ɓandu makko wawa wonde protection pour so yimɓe kunude walla won gueɗe mbasamo lorlude e on noon saaha fa tabarakallahu a jaama ɗo joni ma haaldude hen joni nde ɗo sene ɓayrede e banggue kayitaji en banggue ɗanle ko nandi hen to banggue ɓesgu seɗaɗo ɓesgu to banggue ɓuwano haɗa wona leɗɗe liggortoɗa hono liggortoɗa ɗum eyyi to banggal ɓesgu neɗɗo no aray ma ina saɗa ɓesgu saaha ina wona liggey ceerno taw ko inde Allah dokkata jomum o yara wona sababu Allah subhanahu wa taala rokkama ɓiɗɗo ina wona saaha noon wonta liggey seeremɓe wona ko liggey docteur ɗum noon andintuma ɗum ko listihara so tawi neɗɗo are ma wima sara ɓesgol hoto windama tan mbiyama yar ñama jawdi makko taw haaji makko fewani wadde moƴƴi ko mbaɗanamo listihara so tawi noon a wawa listihara e on noon saaha mbiyama yo ya hôpital o ƴeewa holko haɗimo dañi ɓiɗɗo hol so tawi ko rafiji docteur eɓe o anda ko rafiji docteur eɓe onon saha o rutto e safruji docteur eɓe so tawi wona rafiji docteur eɓe onon saha so tawi ko rafiji seeremɓe docteur eɓe jiyani an a wawa listihar ganda ko rafiji seeremɓe walla mbaɗnama sababu bindanamo inde Allah wotere ina woodi so tawi a windanima ɗum ɗon o waddata ko goroje 6 o joƴƴin ɗum balɗe 6 omo yara so yari ɗum o yara ɗum ko balɗe 16 e on saha joɗɗa taw o wondi e joom galle makko so tawi noon ko neɗɗo mo wondani e joom galle mum a wawa gollande ɗum wadde la budde o wonda e joom galle makko en jogui noon fannu goɗɗo e on saha ɗum mbaɗa haalde kala jeeɓowo jiɗɗo ƴettude mi rokka ɗum hutoro bisimillahi rrahmani rrahim laaɓi 21 mbaɗa ɗum talkuru caggal nde jiiɗa ƴiƴam ha laaɓɗa e on saha saɗa wonda e joom galle ma caggal nde coomɗa ɗum kaɓɓa ɗum e daɗol ma e on sa waɗi honodani ina hasiyi yumra subhanahu wa taala hokkuma mana ɓesgu machallah a jaama ceerno Alassane Ba mo tulde gaale siftinde bandiraɓe oɗon jeeɓa yewta moon gande men fina tawa ɗo e Piindi TV e jarni bandiraɓe foof oɗon musidɗo woni mbaɗo ɓeyden gandal men en jeeɓimo kanko e Amadou Moussa Anne e garte goga sengo ngo ganduɗa wona hunde wemde no feewi ceerno to banggue wallude neɗɗo no jooɗi e galle a haali joni dañi ɓesgu no weeli ha maayi wonɓe ganduɗa ni dañi ɓesgu kono jonde ala debbo ñallinta wallinta jamma ñalawma subaka e kikiɗe no waɗa kadi gorko mo ganduɗa ñallinta wallinta subaka e kikiɗe anne e banggue mo jangguɗa o belan ko mbawɗa jomum eyyi no waɗa saaha so tawi ko neɗɗo caliɗo jooɗade so tawi ko debbo o ɗum ko ɓoccode guertogal Daniel ƴettata en jogui sirru khatu musalsul ghazali e on noon saaha ɗum bindata e ɓoccode toon jollata inde debbo o mbaɗa ɗum e butel walla mbaɗa ɗum e koppuyel gasa suudu ndu o hoɗi ndu banggue keɗɗo ndero e damal ngal ɗon gubbata ɗum on liggey mum saɗani musani hay so tawi neɗɗo ari hollama ina wawi gollande hoore muɗum heddi so tawi on wawi nango khatim par ce que khatim to jiiɗa ɗum ɗo ko hunde jangguetede ko hunde andetede ha waɗe maîtrisé banggue keɗɗo ndero toon o ubbata ɗum taw so opata ko ha debbo o yalta wodo to yeehi walla banggueji goɗɗi so waɗi ɗum so debbo o natti e suudu ha joɗima haqqille mum wonta yidde yaade banggue goɗɗo so tawi noon a lorlimo a toñimo noon ɗum ina wona sababu yaaha kono debbo jooɗo e belade fittade mum tan yaaha tan ɗum ɗon kam amin golla ɗum so tawi noon ko an jagui debbo aɗa lorlamo walla aɗa tampinimo aɗa ɓittini gurdam makko ɗum ɗon wawa haddemo yaade so tawi noon ko debbo o e belade fittade muɗum kanko ɗum wonata sababu o jooɗo o yaaha on ko wela o namdo so weeli o namdo so metti o namdo so weelimo o haala so mettimo o haala so tawi ɗum woni gurdam makko e on sa so tawi en ñagorima Allah e oɗo fannu ɗum ina wona sababu tooke makko e doole makko fof gusto to banggal belade fittade makko kanko debbo so tawi noon ko lorle welaydema lorrudema an debbo noon
noon ɗum noon debbo o hoccata pa ɗum yaha fa tabarakallah ɗum kadi amin golla ɗum no feewi machallah yo wadde joni mbiɗa ni lorla ka kam wona ko yiɗa ko taw ko dewgal tan saabi Allah jooɗade tawa neɗɗo ne gaga toñe jomum ko nandi hen holko heewi addande debbo saaha haaɗinani seyɗani haɗa ɗum resede beele seyɗani kadi wawi jaggude neɗɗo tan haɗa ɗum jooɗade suudu mum eyyi par ce que neɗɗo so tawi ari e ma ya gollat ɗum hayso wiyani ya ƴewanmo ina jogui waktu garowo kala garɗo e ma ka binduɗo indi muɗum ina jogui waktu garowo ko wayno jamma so yi ha woni 23 heures faade minuit kala client garnoɗo e ma wat listihara ƴeewa haaju makko holno amnorto ɗum wona sababu neɗɗo arte mbiyam haaju ma o gasata ɗo e onon saaha ma neɗɗo sikku a wela ko gollani ɗum kono ma tottani jawdi ma on so wima haaju ma gasata ɗo farani hawdema kono foti hawdema ko neɗɗo mo kalduɗa ha nandirɗon guittuɗa jawdi ma jabɗama hurtoyima haaju ma fewata ɗum ɗo woni ko nannota ko so tawi noon a ƴeewi a waɗi listihara walla a waldi hen ha fini so jomum ari ma wimi ko temps o e temps o woni sababu o kono oɗo haaju de mi wawa gollude ɗum mi andanama haydara mala hen gandal e on noon saaha so tawi ko noon ko gueɗe seeɗaneji ɗum ɗon ko banggal seeɗineji o cafratamo so teno ko gueɗe banggal belanteje aduna ko debbo tan e belade muɗum ɗum noon ko doole debbo o gustata hawa joɗade dewgal makko e on noon saaha machallah waɗi ko ustude doole debbo yitade hoore muɗum mbadi mum e asri mum e rewɓe caggal mum e mbiya ɗum an kay guel gurel wona gurel ma o wona joom galle ma o diwtima e naggam o a jarama ceerno to banggue dumbaɓe dañoɓe caɗele haade men noon haalde toñƴo e toñaɗo banggue dumbede nde wonko mbawɗa hen eyyi sokaɓe nder prison en jogui haajuji garoji amin dilla hen ha jomum yalta joni min mbaɗa dépendre ko e neɗɗo ko waɗi so tawi neɗɗo o waɗi koko soki ɗum ko wayno mbara neɗɗo walla gujjaji jawdi janandi tan e amde belade bonnana neɗɗo won gueɗe e on noon saaha ɗum ɗon min mi jaɓata gollude ɗum saabu neɗɗo so tawi lawol fawi e muɗum tan aw pot lawol waɗa haaju muɗum so tawi noon o waɗi belade fittade makko o naggama omo holle lawol a yeehi an ceerno a wirdanimo walla a waɗnimo ñagude o yalti waɗa firti an kadi yaadi e toñangue ngue o waɗi ngue so tawi noon ko toñaɗo walla ko ɓuuraɗo doole haw soka e on noon saaha neɗɗo o so ari mamin gollan ɗum min liggono ɗum ha toñangue ngue fawnogue wawa fotade makko so tawi noon ko neɗɗo tan baɗɗo won gueɗe mbaɗa belade fitanu ma ñaama jawdi janandi walla mbaɗa violo neɗɗo walla mbara neɗɗo e on noon saaha hay sinno mbiɗa jogui ngal ɗon gandal mi jaɓata dillude hen machallah ceerno ɗo noon Allah sago dakoɗen ɗo saabu ɓoye hewde hande ko baɗɗo ko boni ƴettude jawdi janandi bawno debbo wonde e muɗum gujjuɗo kaake janane toñƴo soppi yuwi walla felli ko ɓen kewi nanede kaso nga e waɓe no ceerno Alassane walla goɗɗo e goɗɗo ñagano ɗum Allah yo yaltu ceerno ɗum wona hunde wemde no feewi an hayso neɗɗo yeenima oto walla galle walla goɗɗum beele janatama liggade ɗum ala sabu sa miijima to Allah wiyata yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallah bi qalbin salim ñalawma mo ganduɗa jawdi ma nafatama toon ɓiɓɓe ma nafatama toon so wona garɗo ina adde jumra subhanahu wa taala bi qalbin salim ɓerde hisde ɗum tan woni ko nafanma e yeeso jumra subhanahu wa taala so tawi a miijima ɗam ɗo gurdam aduna ko seeɗa ala ko gurdam laakara woni gurdam kewɗam juɗɗam ɗam ala to haaɗi wadde so tawi a jooɗima e gollargal ma aɗa foti nunɗude ha mbasa wadde won gueɗe aɗa foti nunɗude ha mbasa taccude keerol kala mo toñaɗo so ari mami gollan ɗum kala toñɗo ñamɗo jawdi janandi ɓuura doole ɓurti on doole kefti hande leydi ndi neɗɗo ma nodde wi min kaari hefti gallam ɓuuri kam doole hefti terrain ɓuuri kam doole wadde on so tawi a ƴeewi e gandal ma a ƴeewi a andi oɗo ko haali ko gonga wadde aɗa foti darnademo e gandal ma aɗa foti darnademo e inde Allah ha doole de on ɓuurimo de a faami de ha gaagi makko wawa artude juuɗe makko e on noon saaha so tawi noon neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo oñiɗo so jokkodiri am min ɓoydata par ce que ɓurmi yidde e gollal ko hunde rewde lawol hunde foccide ɓurmi yidde kadi neɗɗo ko kaalowo gonga e ɗum waɗi ko kewmi haalde kala saaha wonde julɗo nunɗat julɗo hewata haala hewata ko golle e on noon saaha machallah ceerno Alassane sambanagam guildani min tawi ɗi gasi yewtema weeli waɗi fayida no fewi salmindema janadema e yettudema gogo jeede galle he e addude kadi oɗo sifa mo ganduɗa bandiraɓe heeɓe ne namno en ɗum siftin tan gonɗen koye miñi men Alassane Ba jeeyaɗo tulde gale en calminiɓe en calmini dubangue edinaɓe manggaynaɓe kamɓe fof Sinthiane Sinthiou mbaynaɓe Thielo naɓe kamɓe fof Kahel ceerno Mamoudou en jarnimamaɓe kono ko ɗo e Dakar jibinaɗe ɗum noon ceerno Alassane Allah jarama min calminima min jarnimama ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi machallah jawa